Billahi ɗo labba. Min kay noon ko a ɓii moodi, mi fenantaama. Faut que je me présente d'abord. Min ko min Kindi naturel. Fulawaaji ɗin alaa ka mi anndaa. Labe. Miɗo remo e toon ngesa. Sifa maɓɓe hay gooto ɗalma e nder Labe. Maamu. Miɗo waɗi toon fakkere. Sifa maɓɓe hay gooto ɗal sifa nden fakkere. Dalaba. Miɗo waɗan ma toon mbirinji pute. Hee. Si ko fii doole on, a heɓii moodi. Fenantaama. Ne? Ɗum ɗo fof ko an tun waɗi ɗum ɗo? I jakka. Min la waɗi piiji buy goy. Tigi tigi on. Haray wonaa haala buy mi noddirma dey. Ko si ko wowlangol lan faale ma on ɓayi, haray si tawi wonata problème. Wonata problème. A newnanii la yo mi wowlu faale an on. Tigi tigi on haray ko mi faala hakkunde men. Ko ya accu faamondiren. Façon honno? Faamondiral paykoy koy ko fijata kon ko yaasi. A fijindaali paykon ten kay poti? O paykoy suka ɓen série bébé on, ko ɗum mi faala, mi faala haray min kadi si tawi wonata ella hakkunde men. Hakkunde mon e Allah mawɓe, na ono woni imaamu on ka juulirde ɗo. Ko min tigiri. On hersaali nde darnde mon e haalangol lan ɗum, on ciikalaaje, cancan cagaaje, yahon feƴƴo yeeso julnon, julɓe ɓen ɗo yalton e haalangol lan ɗum, min tigiri. No, debbo no jiiɓa mon e. To tawi yan noon cagaajo e anndita ko mi goreejo baaba e ma, ko minen juulirta ko juulirde. Tourné taw mi ndaara. Awa, habbe mi waɗana on souvenir ko lutti toon fillaade. Aɗa ndaara numéro mum da se wawa yaade. Awa, ndaaru, nani? A dengal ɗo kadi. Ko 39, ndaaru taw numéro o. Ni wala ni lan ko faala ɗum ko hacce mi wala ko mi faala ko. Ah, en faamondire. Yalla on ko no jojo gorta mawɗo. En faamondire nde. Ayo, adde ɗum ɗo kadi mawɓe. Ey ko ɗon mawɓe. Miɗo anndi ko mawɗo jogete. Ne. Ikkan. Adde ɗo kadi. Taw ɗon e ngalan tawa e jogo jogi mawɗo. Adde. Ɗon ladde noon ko jimo waawi jogaade mawɗo. Ko haa ɗon tigi. Miɗo wonde e jeediraade ko suudu ɗo de gaynanana fusu sina so nja. Tigi tigi on haray. Sigu ma weltanmi. E kono mawɗo. Ɗon sutii lan. Ndaaree lan fota. Juuɓe ɗuuɗude ɗo. Accon rewɓe mon ɓen. Hara on heɓaali ko waɗon huyre e huyre sina e am min. Rewreeɗo. Ko ɓayi hiɗa ɗo ɗo tan mi dénonce fii mon ka juulirde. O dénonce taake, dénonce taake. Yan wota wirtan anndi ko mi ɗuma huɗo tedduɗo. Wota wowlu, wota wowlu. Ko faalaɗa o mi waɗay. Yo rewɗo he. Ɗo sutii lan. O wirtere faɗa min no jokku. Awa yammi wota ɗiɗo e tato anndanan. Awa jokke laawol ngol. Mi jeejiima. Jokke laawol ka ko mi faamu. Awa hittine. Cagaaje ɗen ka quartier ɗo. Imam on hersata e hittine ni. A jaaraama. Awa yayi. A jaaraama. A jaaraama. Onon tigi woni alaa laɓɓinde diina kan ɗo. Tigi ɗe ko noon tigi woni. E jiwo. Awa bete walla meɓa meɗɗa paɗɗen yandi. Ami hotiri. Adde mban tuuba. E awa naɓor, naɓor. Awa hittine. Naɓor gasi. Ɗiɗi on hitti. Imamuɓe. Tigi ɗe, tigi ɗe hay mo hiilan. Onon alaa jaɓude diina ñiiɓa ɗo. Mi ƴetti fiima. Konti. Remu. Remu. Famata. Naam. Kono jam nene? Jam tun nene. Ko honɗum waɗi? Ah, jam tun nene. Honto moodi maaɗa? Nene. Naam. Neeɓu mi heɓaani moodi. Mi heɓii moodi few. Eh, alhamdulillahi rabbil alamina. Du'a on bonata. Ko ɗum yela? Wallahi nene. Mi annduno. Hakkunde en Allah nene, ɓiɗɗo du'anaaɗo on ka yaari o anndoto. A yangani kelan ko laaɓi pos, nene a aanata. Min de o jaɓo Amina ko ɗum ɗo ko to ma faalano bonnude. Ɓayi kanko o yiɗama moƴƴa. Nene hena ni lan ko to ma yiɗama e nder. Hey a anata ha maaya. Duwa ko duwi ɗon kon fop. Bonata. Jaabike. Ko to ma ko ɗum faalano bonnude. Mi dari noon si mi daranoki ko to ma yiɗama moƴƴa. Wallahi nene. Bonnannayno en o chance men ɗo. Nden Allah nene mo nanani nene mo woni sata. Wallahi nene. Ye alhamdulillahi rabbil alamin. Weltani ko. Mo ɗaɓɓanani ko moodi ma ñaama. Gasi joni mi tawa en ko suudu nene. Nan abbaade ɓe ɗo seeɗa mi. Ala ko miɗa préparé ɗo lan fokkiti nokku ko. Ara ɗaɓɓa ko ñaama. Aw si Allah jaɓi. Wanda hus. Ɗum ko jale bone. Hande mi mbaɗi taw mi ala accude ha to ɗum immoɗo yalton. Ɓay ɗum mi mbaɗɗi on. Tu vas me dire ce qui est clair dans ces choses-là. Si tu ne dis pas, on va mourir. Eh, awa, on va mourir. Ah, oui, barki. Na hino ɗum ɗo, na acciti taw, acciti mi yetto ma. Je laisse pas ici. Habbo, accutu ɗum, baba, accutu. RFI. RFI. Wona fi RFI on ɗo. Habbo la, joni, joni, e no ko woni ko. Min kadi mi anda kon ko, wallahi mi anda on to yaari. Anda on to yaari. O wolnano mo. Won o wi. O wowlanano mo ko yannoɗo mo min wari ɗo naati jaltata jindugol. Mi yeytinomo de, ko on no mo wimo. Pourquoi il a fait ça? Mayi, mayi, mayi jokkitemo. Mayi. Mayi jokkitemo, ta lannan ɗo min mi ala gere ni. Mayi jokkitemo. Abbela. Si tawi woni en mbamin, si mi fotti e makko ka laawol, mi waɗay mo masiba. Ye? Si mi yehi kadi ka mawɓe makko ɓe mi tawi mo ton o waynaki lan, mi waɗay mo masiba. Min ara na mi ara na kanko waɗa masiba, haray ko min. Si mi yiyaali mo kadi, mi waɗay o masiba. Ah, ɗon mayi en yehi. Min a watta la masiba fii ɗum. E, Jomba. Yo. Modi magoy. Ɓe jankoto. Eh. Awa. Nene ko ɓe nder ga. Ɓe nder ton. Koto. Eh. Neeɓ mi heɓaani moodi. Kono Allah o kori lam moodi few, moodi few. Kindi naturel ko kindi naturel few. Préparano habboɗa mo mo arde. Awa. Koto. Awa, la hewtide nder ga. Awa, nene ko suudu, min kana mi hewto e joni ko suudu. Hey, tawtinira e ɗo joni ko suudu nder ga si Allah jaɓi. Ɓay ɓe arde. Ala wawde habbo mi yaha taw taw tawan. Kon, kon, kon. Kambo. Ko min. Ko on boni? Min on annda langoy. On faami? Wona noon onon mi ari yiidu golle mum. Ko ɓeyngu am mi ari yiidu golle mum. Ɓeyngu ma hombo? On annda lan min? Ko hombo okkaɗa ɗo? Hari on nanaali innde am min? Faami, ko ɗum waɗi si mi lanndaki an konno inneteɗa. A annda lan hannde? No ka, non, non, non. Fodde no anndi lan de. Parce que min, si a inni kindi naturel, fof nandi ko hombo woni kindi naturel. On faami? Jooni noon, min mi waawata jombude, so a nanii ko foutaise, jomba ɓeyngu ma. Hay o wonda lay, hay ñande wootere, wootere. O murta o suudu o ara. Ko an wiyetee kindi naturel? Anndi, eey, min wonaa to wonde. Hino ko mi faalaa kon. Noddana lan jiwon, parce que min ko jiwon mi anndi, ko jiwon mi okka, ko jiwon mi jombi, ko mi okkano mi wiyano, si naati yaltata, si yalti ko problème. Awa habbola baaba. Voilà. Nene Ammu. Eyo. Nene Ammu. Na mama. Ari nene. Wat lawre en huɗaaɓe. Allahu akbar. Eh. Voilà. Ɗon anndi ko no waɗi. Naate hakkilon non. Jooni baaba. Ene. Hey, hey, hey. Mi siɗa weltigo, mi weltaaki. Mi On anndi ko no waɗi, on anndi on alta ko amen ga Sonko. Ko mboɗo ngaddi mi ga, ha? Ko fiyande mi jombir ma. An ina waawi iwde ka suudu ara wayna kila ala ga. Yo nganndi ko sonja mum mi gaynta. Min. On anndi ko sonja mum dogini mi timi to mi addi mi ga. Gaynta. Hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e Allah, a jombaɗo hay wonaali balɗe ɗiɗi, hay wonaali balɗe tati a fuɗɗike yaltugol jinda. Hein? Ko ɗon jammaɗa ka suudu, ko no baaben a wino. Ha? Ɓe arano ɓe waɗi signature kaydiiji ɗin fof signa. Yo nganndi ari mi yiyaali on. O nganndi ari mi yiyaali on. C'est parce que la nganndi rewɓe ɓuri hino faalala mi. Mi jaɓaali ɓen no fof. A faami? Min e marde valeur am. Har si mi yalti rewɓe ɓe piira fiyan ka kale fuurti. Jooni noon kinndi natta lacci ko no suɓike ma an anndi ade ko na pellete ma yegoy. On va mourir. Si tu connais pas, on va mourir. Anndi ko no mi faala, mi yiɗa Sonko, mi yiɗa haala. Mayen ka suudu. Mi alaa yaade de, min woni ko suudu. Awa, mi alaa yaade. Mi alaa yaade. Mi alaa yaade. Ko ɓay ko hakkunde ngalla ko an ngastañi min ko non mo fijiri moyndere mi waɗa pagaay. Mi waɗay pagaay dey. Est-ce que a faami? Jooni non ko ngal sonka non bureau am. Hein? Min wona bureau ma ɓe annda ko mi annda ɓe annda ɓe annda lan. Est-ce que ko perooɗe no mi ara ɗo? Min mi ñiisiti ko mi jomba ko jombindiran no. Mi ñiisi, mi ñiisi, mi ñiisi, mi faala kon hannde kadi. Min on waynondiren ɗo. Min kadi koye mi ñiisi, kono kay tun Allah jogindiri en, en seedata. En seeday de, en seeday. A ko ɗon non. Yeey mi tawoyay on. A tan an keɗoɗa sikkude mi annda. Ndaare lan foti. Min kay ndaari lan fota. Ndaare tuuba mo mi wattu ɗon ba. Ndaari si min mi faala kon few. Min mi ndaari si mo min ko patron jo mi faala. Na on mi faala few. Min ɓe soñji lan few. Ɓe soñji lan few. Mi faala kon. Maya maya mo joni mi faala kon. C'est pas toi, c'est mon père. Eh, mon nez. Awa hannde, awa no, awa onti. Mo maya, mo maya, biɓay mo ne, hakkunde ngalla. Ndaari jooni ndaara tuufa wulla. Eh, mo ne, baabe laaɓana Allah hakkunde ngalla. Mi wolana ɓe, min ɓe wola mo, min kini natle. Moi, je suis pas n'importe qui. Moi, je suis pas n'importe qui. Hannde mi hawja si baabe ma ari. Min, si woni njomba naati, njomba yaltata. Ɓeyngu ma bonna tun, inna accu. Hannde en duɗɗay ɗo. Ko mawɓe ɓe ƴettuɗon waɗɗon hooreeɓe diina ɓen ka diiwal ɗo. Ɓe ƴettuɗen kan waɗɗen hoore diina kan. Ɓe ƴettuɗon waɗɗon ɓen. Parce que min mi anndi ɓe feewa. Min mi anndi ɓe feewa. Ɓen ɓe ƴettuɗon hikkinɗon yeeso ka hoore diina e julnu on wonon ɓaawo ɓe feewa. Min mi waata hinde ɓen no feewi. Ko ɓen haalani lan hannde haalaaji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki. Mi taw noon si mi wowli, jamaa on hoolotaako. Ko ɗum waɗi si mi yaltini, hino paɗe maɓɓe ɗen, hino paɗe maɓɓe ɗen, hino disaar na, hino kufune on, a hino kaftaani on. Mi tawi yo mi jaɓu ɗum ɗo, mi heɓa no mi hollira on. Seedee ko ɓe woni, ɓe holli lan ko gasa. Ok. C'est pas bon, c'est pas bon. Accu waɗa. Non, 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 voilà. Moi, on anndo ko mi waɗi. Je ne rentre pas dedans. Je ne rentre pas dedans. Ene, ko honɗum nanngu ma hannde kadi? An annda ko siraaɓe ma ni hakkunde ma e Allah. Je m'en fous de ça. Ils m'ont manqué respect. Maintenant, d'ici qu'on rentre dans la maison là, si on rentre, sinon ça va être de mal dedans. Moodi. Si mi naati jooni, mi waɗi gere ka nder suudu to, wonay ka nder suudu maɓɓe mi waɗi gere. Jooni noon ɗo fii honɗum? Parce que nan anndi mi wola noon ko laaɓi, poste o waɗu no doyira noon ka. Ko ene, mi waɗa ɗum wiida hakkunde ma la tiya. Oui, j'ai travaillé, j'ai travaillé beaucoup. Non, c'est pas ça. Vous n'avez pas travaillé beaucoup. Parce que j'ai venu ici, il y a trop de discussions ici. Tout ça là, c'est à cause de vous. Jooni noon, moi, d'ici que, tu sais, mon cœur, si ça commence à monter là, j'ai mes tensions. Tout le monde connaît Kindi Naturel. Gayni. Mi natta ka suudu maɓɓe. Ɗo ko hakkille jande waɗɗa ɗo. Anndi mi nana e mawɓe no inna. Si goɗɗo no hikkine yeeso e quartier ma e diiwal, ko onon rewɓe ɓen lanndete. Jaka ko goonga. Ko debbo anndi feewuɗo, ko debbo anndi ɓoyliiɗo. Mi hay mo wari mi la ƴetti laɓi waɗi ka daande an ɗo. Ɓen alajiiɓe, ɓen ɓe mi yiyata ɗum. Mi sikkaa ɓe waɗa si waɗi piiji ɗo. Na ɓornagol lince tun daro wiyete wuye woni moko ba, moko ba. Hena ni langoy hannde, wallahi. Na ɓornagol lince. Tawi goɗɗo no ɓorni lince dari tun de inna on ko moko ba. On no watti lince seeɗa piriije dari on ko moko ba. Ina ɗum dey. Moko bayaagu kun ko ga woni ka ɓernde. Jaka Konakiri ɗo, mawɓe no woodi, mais moko ba ɗum. Rentre pas dedans. Tout le monde si fait sortir au terrasse ici. Gere ko watten ko waɗen ɗo. Parce que fi on ko famodire ma famodire. Voilà. Kono te famodire ma famodire. An waɗa gere hakkunde ma e Allah kay sira ma ɗo, ɗo ya da wolde fiyo famodire. Tu viens, tu quittes chez toi, tu viens ici pour faire le pagaille ici, les problèmes qui ne va pas arriver là-bas. Je m'en fous de ça. Partez, partez, vous allez envoyer tout le monde dehors ici. On va faire la guerre ici. C'est vous, vous complice. Papa, vous complice. Vous, papa, vous, papa, vous qui, vous n'êtes pas. Si a insulté ma hakkunde Allah, mi itta gaɓɓude ma ɗe. Mi anndaa so ne. Non, c'est pas ça. Parce que j'ai arrangé votre mariage, vous consommez, j'ai arrangé votre mariage, vous consommez ça, et puis vous insultez moi. Est-ce que non, moi Si c'était mariage, si c'était arrangé, ça ne va pas être comme ça. Mais si vous avez vu qu'il y a trop de pagaille dans ce mariage-là, c'est vous qui avez pagaillé. Vous n'avez pas fait correct. Non, malheur à vous. Malheur à vous. Oh, vous. Malheur à nous tous deux. Non, c'est vous. En tout cas, je suis au côté ici. Ah, voilà, miɗo ara. Voilà. Si miɗo yaha toon ko ɓii mbabba, sabu nde hannde ɗon miɗo anndi wettondirta ɗo. Voilà. Min ko tappale ɗen, penale ɗen mi ƴettata. Ko ɗo vous avez consommé tout mon l'argent, kono mi anndi Suuɗa. E ko mo baaba ka woodi hannde. Ok, jooni a waɗi ɗo hakkille jande, min ƴettay ɗiɗo piiji. Mi yaha mi jonna Ceerno Kaari en ɗo. Mi hollita ɓe. Parce que ɗum ɗo hannde kadi hatta e ma. Mi heɓi ko aninila. Ok. A waɗi hakkille jande. Aninila. Ok, merci beaucoup. Awa wattana yi. Ko ni tigi ɗo waɗete. Awa. Onon ɓe rewɓe. Kono wata donkinɗe ɓe mawɓe ɓe feewa e o quartier. Ay so tawi sifa ma ɗuɗno ɗo, walla hare bonki accino fes. Ee, min noon meɗen signi contrat. Habbo haa yiya ka min gaynata ɗon. Min si min seedi, min si min seedi. Fow fiinoto e ngal. Vraiment. Fow fiinoto. Formidable. Ko min wolanma. A golli. Je vais crier. Hannde. Oh. Tana wala yo. C'est qui? Salamu aleykum. Eh, waleykum salam. Non. On ɓe? Awa ko min. Jaraɓe. Bisimilah, on jaaraama. On jaaraama de. Nala toon. Eyi, nala ga. Hannde. Hey, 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 hey. Ala hirodoro, ala ɗum ngal. Y a pas ça ici. Appelez tout le monde, tout le monde va sortir ici. On va finir aujourd'hui. En garcia, on va finir vous. Faut pas me regarder comme ça, je suis fâché contre toi. Oto waɗu elle mo o. Mi anndaa ko ɓe jonni mo baygo koy. Ani ɓe fija ko ɓe ta mere. Ko ɗum o ƴetti ɗo. O wona tranquille. Ko ni na fa fode makko, ko mere mo ƴetti ɗe balɗe. Mi anndaa mo jonni mo. Jonni mo esiraaɓe. Hakko on jonni ɓiɗɗo mo mere jonni noon. Wona min, ko baygo koy ɓe ja. Ay, ko c'est quoi mere? C'est quoi? Min mi feeta koy. Mi feeta. Koye gonga mi woni. Si on anndaa gonga, min lan anndi gonga ɓuri on. Appelez tout le monde dehors ici. Fop yalta e ga. Hey, hey, hey. Yeah. Ah, laissez-moi. Non. Non. Allez, hey, hey. Eh, acciti Islam o. Dara accu. Eh, awa, fop na. Eh, pay ku yaga lam hakku. Eh, accu. Accu. Mi da kere, accu. Fe. Awa an gartay, e fop ɗe wawi, an gartay. An, ay, nay. Tout le monde, voilà. Accu, accu. Na fiya, non, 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 non. Baba, an kadi koni waɗ doy. Mi waɗa doy. Wacce ɗon. Donc, anndi ko ɗum waɗiran ɗo. Ko menen on pay ko joni mo mi anndaa ko ɗum woni. Yo, menen. Oh, esiraaɓe. Wona fiɗo ɗo, no deɓe ya, no deɓe, no deɓe ngam men hetto men ya. Koy pay koy hannde. Eh, Allah, mode he, acce, fermez votre bec, fermez votre bouche, des yeux gros. Yalla on tigi ya, yalla, min miɗo hawji koy, yaltineɓe e ngam ya. Anndi menen a feeta. Il faut fermer votre tête et votre yeux gros. Fermez votre bec, sinon vous prenez les routes et vous sortez. Au nom de Dieu, si quelqu'un me insulte ici, je vais insulter plus que ce que lui m'a insulté. Tout le monde, inyongo manta, ntanda ko inara, ntanda ko muntana de, voilà. Ita, itonya ke kiki, itonya kiki. Eh, tonya yo ma sa wala. Kila ma la to bela wan. Wo to no fanka. Lanni. Ko tonya fanka. Fe, non, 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 c'est pas faire ça. C'est que vous n'êtes pas gagné. An ka c'est pas gagné. Ya très bien, bien. Ça ko nuwani. Hein? C'est quoi ça? Amen, mi heɓitino esiraaɓe hikka. Kadi mi heɓitino esiraaɓe hikka. Mais si ɗum annduno ko ni noon, mi anndaa si ɗum annduno. Appelez-moi la fille, elle doit sortir, sinon c'est pas bon. Adama. On fait la guerre. Adama. Yalte ɗo ɓay ko onon wino ko kinɗi naturel. Awa naturel ni ke ɗo. Yalte. Non, wona min, c'est pas moi. Eh, aden hersa wata nadde boƴƴooti jooɗo ronka ribude. Non, c'est pas toi. Frère, c'est moi. Frère, calme. Tu n'as rien à dire. Toi, toi, simplement. Jarabi, jarabi. Nala toon. Awa. Kono ko jam woni ga? Eh, ala. Ah, ko jam tunani. Alhamdulillah, yo jam. Eh, walla, non tana ɓe ngano, si Allah miya. Sino gasi anon, si a wawa nodde, si a wawa. Jarabi ko, ko falaka. Eh, awa de esiraaɓe ɗo. Nene mo. Mi anndaa ɗum ɗo si bonaali nani. Ɗum ɗo dey. Sawri ko esiraaɓe ɓen ni. Ka ɓe wawata ɓe, on wi ko meren on ɓe memi joni on so tawri woni tawi ɗo. Maintenant, écoutez-moi, viens ici, viens ici. Ekkiteram, ekkiteram. Nene Ummu, Nene Ummu, an kadi faamu. Nene Ummu, ko ɗum faalɗa, Nene Ummu? An Nene Ummu, a faala mi watto, ka ko mi faalɗa, a faala hersingol lan. Ha? Ha? Joni tu m'as promis, tu m'as aimé. On a fait tous les signatures. Bon, rewɓe ɓuy no buusa. Ɓe yewta joni dara. C'est que ɓen. Ɓe yewta seeɗa. Joni pourquoi pas? Anda jalousie trop. Anda ay mi yurondire jotuno na mon. Min mi rasi fadi bi. Moi, moi, c'est vrai. Yo ngandi mi gaynata. Yo ngandi mi gaynata. Min ma. Kitela. Ay, kitela min yo. Ay, kitela min yo. Ay, kitela. Ah. Baaben. On jaaraama. On jaaraama. Jaaraama. Day jam. Ah, baaba, kono nani faji awa. Wallahi baabe, mais ko ni sonjirimmi ko suudu, ko ni ɓe sonjirimmi ko suudu. Mi jottaako mi fofata nene, ko ni ko mi rondi ko. Ko ɗon le ma. Ko ni ko mi rondi ko, pinno. Voilà, appel à nous. Acce, yewtira no gonga. Ta wullu, ta muñu. Yo. E yewtira woni gonga. Allah waɗi hunde bonaani. O fokkita. Acce modi, acce woto waɗu. Min hara min mi alaa kam wona leydi. Allah waɗi. Ko ɓanndi ko sogolor mo wondi leydi o. Min wonata tranquille. Hannde o ta. Moi, je ne peux pas rester tranquille. Hunde bonaani, wala yaade. Acce modi. Nena Umu. Nena Umu, accu baaba yandi. Baabe, ko on tigi mi ko kono wattana. Hakkunde ko gonga ma, am muñu ya. Hey, siraaɓe, mi anndaa ko ɗum. E siraaɓe. Hey. Ha? Voilà. Hey, so. Ici, en fait, min, en fait, ɓuri on waɗay goɗɗum netto mi yahay. Nena Umu. On va faire quelque chose, je vais partir. May wote, Nena Umu. Kono, kono, hey. Yo, yandi. Hey, Nena Umu. Mi kippay, mi kippay, nani?